hayyo salat mi hoti ala argay mi arti ko mbimi walla ko mbaɗimi ha addanma hodde kombo innoɗa o heewi komin gondi e palat jubboɓe jubbami no goppi salat te ko min ɓuuri teddude e salat ko gongo ande aɗa joggo hay talat kono habru min mi rerɗani e nden hunde waɗande e palat bisimilla ko an keɗimi jaadiɗo salat wonoɗon toñol eyya habru ha jam dañe holko hesɗi hande e nder majji bande gueɗe kewɗe ene tenki e nder jayneji men holguel hen gueɗel gotel tan guel ɓurɗa teskade so wona Macky a perte e profil ci jango ko jango Allah andani ko wirni so wana geno jogorabrano e wiide journal observateur ko son excellence jogordo danji kono kedo jogordo wasde e nguudo laamu mum kes ngo jogode darnu ngo wi sa renaki jagorde mum de so kewi tolno to kay capantati so pamdi tolno e nawgas e joy laamu ngo wi mo foti nanude e der mum yimbi mojjubi fayudinbi waawbe fonnuji mumen de kalfonadi belna mbaawa addandebe ko yidi ko bernde makko waawo dejji hen taadi ko gas o heddira ko so wana duubi joy o gaynir no yodir mono giwaw dum mofti dum ko jangu hande he nom suk ala ko ganduda e jangu nam dejju a arani taw ela digorjo ay odo jango mo jamondiranda jonjoni e wiide journal Dakar Times hasini tawi anda e der ben wonnobe holone mumen jogor wontude ko wonnone hatta gerdide jagordo no wayni wonti ko wonno kambida ko sabawi ko neddo pamondirdo e lamdo mum baddo lamdo mum ko lamdo mum mo lamdo wadi gerdide jagorde mum gongo ko pamondiral Muhammad ibn Abdullah John uri wontude gerdide jagorde ha yeso ko lawol kon ko laamu ngo coyni den directeur général mbo kose kon kede membre mba APR to e nder journal Le Témoin o arti e gede kewde kon ciftiden e kongude makko ɗi koko woƴi men ko soko nguyi laamu ngu son excellence jogori suɓaade hade nayi lewru avril Allah andi gonowo Mamadou John kollidɗo ɓe o wawi suɓaade pop yo won gam yimɓe jogantoɓe mo mbaadi moƴƴiri ngam omo wawa gollade golle ɗo gollotono hanke e ceñ Mamadou John haal deƴani soko wiide men welani ha welani kon ko son excellence woni laamɗo ɓurɗo e meɗnoɓe laamade leydi men e nder ɗiɗo duuɓi nawgas battidiɗi sey mawɗo leydi jogorɗo wonde woni sababu ko mawɗo leydi mo journal Les Échos wimen investiture mum tolniɓe sappo e joyi bismanoɓe hen ko jeegom jogor arde taw mo joofi IBK George Weah Alassane Ouattara Kabore ene wonde Adama Barrow mawɗo leydi mo journal Le Quotidien wimen ay ngoy eranga mum ngo erino luldiɓe mum saɗa siftor Ousmane Sonko kam wino ko loppet noti yaki Idriss Seck tawtimɓe on loppet plus loppet égal loppet mawɗo so forsama dawi demal hay so dawi remine pour ki kewat maɗo de caggal mum ko xiisel ɓol mi siftiri mbele wel walla ɓootere gornam gaddoygol jamde Fouta han eladi gorjo ala ka pari mbo inni son excellence miiji mum rutto e landaji dawrugol mo journal Les Échos joofi e nder mumen o e lando nottotoɗo PDS mbo Amadou Diara maire libéral commune mbo Pikine Nord arti e mum soko takkude Oumar Sara Hamoudi rip wiidi ɗum liggantono ko Macky Sall kambiɗa ko ala koko Amadou Diara wi ko o wi Oumar Sara en mbayri jaggonorde lando ko gile ngandi Abdoul Karim Wade wawa wonde candidat kanko noon ɗum andi so maître Madické Niang fewndi landa ko paɗo furet o tawtoy ɗum mi siftiri pelle Fouta han no mbayanno fedde waɗata ko nannowo e jaltunowo ko ɗo Ablaye Maloum ƴettuno konngol jok ala ka pari Le Quotidien watti sok e nder cellal ko lawol sabu ko kangal woni afangalu holko hesde e nder maggal so wona e wiide makko toon to diwan mo Fatick nokku noddutoɗo Foundiougne brigade maritime des douanes hefti jaggude ɗon ñande samedi jamma poɗɗe ñewɗe biɗe soho doƴɗe qimoɗa koppereji mumen rokkuma milliard pawɗo million ngaji capanayi e tati ndaw foɗɗere ene wonde e kiloji yamba notutoɗo chanvre indien tolniɗo e temet tati e capanayi e jeeɗiɗi kilogramme mi siftiri zenden ko woni ɗum taras suku yo jangu simmi wona ko himmi chanvre indien kañum nde ɓe qimoɗa koppereji mum tolno e million ngaji nawgas e goo ndaw kanjar joni noon so wona jomumen ɓe mbiyama teɓ mi wi cellal siftor gurdam ko gonga ko ma ñamede yare walla ko ma yarede ñaame kono ko yerdude journal Vox Populi wimen sa rena Dakar no jogori mankude ndiyam sababune on piyo dokkannoɗo wuuro lamorgo ngo ene wondi e guuri goɗɗe ɗi leydi ndi koko dañ caɗele seeɗa e satu liggeyaji liggitenoɗi toon to ngayi mehe woni sababu SDF jertinde ɗum renno ngo no mbaɗata feere kam jottiro wonde ndiyam ɗam sen ara e roboñaji mumen ne ardarka yaadu fa ɓuuru eɓe kalani mande dartoro ala ɓe kalani ɓe mbiɗan ko ma ɗum kewan roboñaji leydi men taw omo joofi ɗiɗo diwnuji ko nende e diwan mbo Louga ko nende e Thiès ene wonde e Dakar kono ay ɗiɗo roboñaji ko ɗon journal enquête natiri soko wiide men wono goomu mbattunongo ƴettude biɗŋaji kiren e
e birŋaji baobab mbaɗa hen ndiyam robiñ soko nannu ɗum e jeereji men tawi erdinongu komo inde mum sowa kon jettade jambo wona noon oy jambo ala o jambo ko yettode jambo mbo wi men meeɗi ligganade on société canadien noddotoɗo bottling compagnie konɓe section de recherche 8 teb soko yeyde ɓesngule leydi men ndimeji ɗe laaɓani redede ko suudu ñabbuli woto ko nanna toon ko wona ko laaɓi bel kalumbam jogoɗani waɗede birŋaji kañum ne ko woni kalumbam nannoɗa ɗum ko rewɓe defoɓe walla beye baali elad ngor jok momi jok kono konngol journal Le Soleil momi ro ko kanko min kadi Le Soleil no ko hesɗede maɗo min gaddimi ko gokko ko jiirani ko kalan ɗon ka holga so wona on kanŋe tawteɗe toon ɗo hara hena ko hesde alahaali makko omo nende gonɗe gas e wiide dilloɓe ɓe ma nokku mbo kanŋe ittete mbo wi woni kay nder jimadi on société miniére noddutoɗo Afrique Gold mbo laamu leydi Sénégal totono permis mum ɗum sikki ala hen kono noon ko société mbo wi men yitini hoore mum nokku saɗede nde natti fawade e mum joni heddi ko on procédure administrative ko laamu leydi men foti loggidde saɗede nde woni sababu erade ɓe laamu ngu nde yilantoɓe nokku ɗimmu e nder on périmètre mbo Afrique Gold mbo wi jaɓino tottide hectare uji mum nawga e nder ndin jaajindi ɓumde jeyno pourquoi hunde nene lelirni ha joni ko yewti ko e fotɓe gollade ɗen golle noon e wiide mawɗo wuuro ngo ko gonɗi ko ɓiɓɓe leydi ndi poti dañde carte cettunoɗe ne mbawi kono wona arenen rewata repta pop ko kanŋe mo journal Le Soleil wi men woni kay waynade mo siftiri ciwɗari gornam ñantugal kono yoddi kay debbo gorko jawe gana ko mum jok ala ka pari kono hatta journal Le Soleil rutunimo laamu leydi Amérique e gerdugol Donald Trump wonɓe mbawa wiide donna e tareji mbiyata wuuro ngo ko Donald Trump fofteke dete Donald Trump mbo journal o wi men no jogoɗo neldude sette mum timmu ɗo e Dakar laamor ko leydi men saabu jogade kulwuli e ɓesgu leydi mum wuurgo ɗo ngu hunde no journal Les Échos tengtini soko wiide men ko dowlaji ɗeɗuɗo Amérique joofiɓe toɓɓe ɓaleji kurum ɗo e nder leydi men soko jertinde ɓesgulu mumen wurduɓe ɗo e men saabu waɗa boniyangagal heewi ɗo ɓe joofi e ngal ɗon waɗa boniyangagal agression tawteɗo e nokkuji dowri ɗi tawi ɓe joofi corniche mbo ouest sere wokam ene wonde fenêtre Mermoz ene wonde fan kono kadi ɓe joofima ɗin otuji nodditoɗe car rapide walla jaga jaay nde ɓe mbi dognoɓe ɗum ɓe dognorata ko bonnetagal ɗum nde won ko gandimi hen dognugol ngol sirani ngol alda e mbawko sahaji kadi jiiya sukaɓe yeltoɓe wonɓe dow laaɓi duña jungue poos gam sakkade jomum taw jomum no posto poos mbo jiidani e oy poos a totti ɗum ko wonno e oy poos yaadi e ko wonno go e oga poos joni posuji gonti ɓolum gonga ko peewal gornam yo musiba haɗanen ɗo holon musiba a tinani hunde kewne nde toon to leydi Mali ay woni fulɓe waraɓe toon ɓe eyyo hunde nde Elhas Baba Mal lit vocal mbo dande leñol arti e mum haɗa wuli pop duunade yaaɓe ɓe kono ko Baba Mal mbo yoɗnani e wiide journal enquête o holliti Afrique naɓe e kuuɓal en wonde on communauté international nde waɗata feere ummil leggal dande mum bel ko wanno no wasa wattude o wi kontinaba Afrique en jogui ko foti toppitade ko wona habde e koye mumen jamma e ñalawma ɓamtare de arata kay deejre kono wona e nder fitin Baba Mal wi yo hunde nde ƴeewi guila kafe ka law Alimatu Dia momi haalane ay jam ɓuri kalko wona jam kono kalko renti huule aɗande wojere wasinom faaɓuru e dow fasiraɓe mum wiki min ɓurma yawde faaɓuru wi wojere jaw koko Allah jeeyi wojere wiki min ɓurma yawde tan dal ena waso sa yeddi jangga sen pini mbaɗen course wojere holnori kene yaawi ɓe mbaldi jangga keɓe waddoɓe dandu faaɓuru yehi haalani wulliti dendagal paaɓi no mum paaɓe ɗi fof ñaɓe pewji feere point de départ ɗo yo faaɓuru ndo wojere wasnirno ndu darɗon chaque 1 kilométre wondu daroɗon wojere tinani hen haydara ɓe pini course fuɗɗima arbitre sifli wojere waɗi fuɗet wondude muɓurugi hande woɗɗoyno yecciti yiyani faaɓuru nduga kay dillani bo ƴeewi yees soyni wondu ɓeydi vitesse kadi wondude muɓurugi ndun kay dirtanni ndo ɓennude o yecciti o yiyani ndun o muɓɓirguiɗo o ƴeewi yees o soyni wondu kono ay to point arrivé to mo taw toon wondu o muɓɓirguiɗo o soyni faaɓuru wondu diwi diwal gotal yetti point d'arrivé o ko ɗo o andi wasu moƴƴani goto fof e woppu min ruttuno minen jomiraɗo foof e wonde jeyɗo meeɗa hutorade min wiyata ko innani minen an guel ɗo mbiya min te min ko mim tan e nun no fotni ko noon poɗɗa hay goto wawa finde 8 heures suba ha jamma no waɗa min ko alda e mottude fofango min ɗo fuɗɗi ɗo ko ɗon neɗɗo fuɗɗi ɗo haaɗi ɗo ko ɗon neɗɗo haaɗi ndenten keɓen ko poɗɗen ko he ustan haala ko golle ɓuuri haala kala ko renti huule rentude ko nafoore mere wona noon rentude haɓoye ala ko rentude tetto fodde mum ndo fonno hebde no salna hebde mi haɗɗo saabi komi pullu e ille ɓe radio Teccan mi salmoni mi juri